ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف عن الأمة الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، إخوات الكرام، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله عز وجل أن يجعل جلستنا هذه جلسة طيبة مباركة نافعة، وأن يجعلها مرحوما، ومن بعدها تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. كما أسأله جل جلاله وعز كماله أن يرزقنا جميعا الصدق والإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلانية، وأن يجنبنا السمعة والرياء وأن كل ما يسخطه جل وعلا ويأباه، وأن يرزقنا جميعا حسن الخاتمة، وأن يعيذنا ويجيرنا ويجنبنا من سوء الخاتمة، إنه جل وعلا نعم المسؤول، إنه ولينا نعم المولى ونعم النصير. ولا يخفى عليكم أيها الإخوة سبب هذه الجلسة، فالسبب هو مدارسة ومذاكرة حياة الصحابة، خاصة الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين، لنستنتج ونستخرج ونستفيد منها أمورا لا يستغني عنها مسلم في حياته، ليكون فائزا يوم القيامة، يوم لقاء الله عز وجل. ونسأل الله جل وعلا أن ينفعنا بما علمنا، وأن يعلمنا ما ينفعنا، وأن يزيدنا علما. أري أن يتى الله سبحانه وتعالى أردنا أولو خطبة الحاجة من الله صلى الله عليه وآله وسلم أردنا نينو حاجو جماء بفو ترنو نلالا صلى الله عليه وآله وسلم كان بي صحابة بمقبه يكالا الربا ومقبهنو يتو نينتين قولي جوكي تقول باتك بريونو ترنو الله سبحانه وتعالى يو أركسوين برد وورو دي وكيلان تو دي درقل يوترا باو نلالا صلى الله عليه وآله وسلم قولا وفعلا واعتقادا وسلوكا ككونغول كغولال كفيند كجيكو ترغى الله سبحانه وتعالى اركيسن يوندين اردن لادن صلى الله عليه واله وسلم اراينا جيا كو بوري موجودي غورنان نيدو انغول مو غورنان بيدو ييمبه موجوبه اينا جيا كو بوري موجودي ييمبه بن باو انبا بن نلابه بن بيدو صحابه بن لادن صلى الله عليه واله وسلم عموما بفو مابه خصوصا بيدو نايوبه لونتي بنلادن صلى الله عليه واله وسلم لونتو موجو باو مابه تاوتي به نيهغوبه تاوتو به مابه ويته بالعشره المبشرون بالجنه سابو بنلادن صلى الله عليه واله وسلم ويلتنير الجنه ابيدو ييمبه تاوانوبه بدرين اهل بدرين بي الله سبحانه وتعالى ويونو اعملوا فقد غفرت لكم الله تبارك وتعالى ويقول باو هندم يافنك يوم كو تاوتا يوتينو مودونك كو أرطا ابيدو ييمبه ويته به أهل بيئة الرضوان
yeyondira noɓe ka ley leggal ñande sulhul hudaybiya ko ɓeɗo ɓuri moƴƴude ala hada tartibe inde ahli sunna wal jamaa. Harayno suuɓi ɗen dumunde jutunde yewtugol yoga gurna sahaba tun o muman suuɓi ɗen ɗeɗo balɗe yewtugol gurnan khulafaul arba'a khususan no yirnoɗen silsila no ɗettirnoɗen mo ardingol nelaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam seeɗa gurnan maɓɓe nubda yasira jiddan ɓayri jonde maɗum gurnan bani adama yonata ko yewta fi sira nelaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ha ɗum gasa. Akbaru dalil karamokoɓe jokki aya qur'ana goto yewto fi gurnan nelaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wondema jomen tabaraka wa taala wi wa innaka la ala khuluqin azim ila dow jikku mawɗo. Yumma men aisha radiyallahu anha ɓe landa ko honnu wonno jikku nelaɗo ɓe maki kana khuluquhul qur'an. Karamo koɓe anduɓe jokki o aya qur'an e oɗo hadis ɓe tummidiri ɗum ɓe sharhi ɓe yaltine gurnan nelaɗo ɗam mujallal sappo e ɗiɗi en andi ɗum si tawi a ɗetta gurnan maɗan sharhugol ɗum yewtana ɗum yimɓe ɓen ko ya ɗettu ha kamayiɗa wo goɗɗo tokko. Kono si tawi en waɗi nubda woni tamande seeɗare ko andinta yimɓe ɓen khulasatul amr no gasa si himɓe ɗen heeɓi ke jama gon say ɗaɓɓa janngugol ma ɓeydugol landagol haray waɗuɗen gurnan nelaɗo bisnillah hikkituɗen gurnan Aboubacry Siddiq radiallahu anhu hikkituɗen gurnan Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu hikkituɗen gurnan Usman ibn Affan woni Zunnurain radiallahu anhu hande bi mashi'atillahi azza wa jalla wa bi aunihi wa bi tawfiqi fala ɗen ɗettuɗe gurnan e al-Khalifatu Rabi' woni Ali ibn Abi Talibin radiallahu anhu yuɗen tororen Allah subhanahu wa ta'ala an yujannibana az-zalala wal khata'a fi al-qawli wan niyya fi haqqi as-sahabati radiyallahu anhum ajma'in. Toraden Allah subhanahu wa ta'ala woɗɗintingen mortagol e faljugol ka konnguɗiwo e ka annuyejiwo e haqqe ɓeɗo sahabaɓe ko waɗi hiɓe mari haqqe mawnuɗo e dow ɗeɗo mofte. Nelaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hino mari haqqe mawɗo e dow ɗeɗo mofte tawgol ko kamɓe addi kaɗo dina ronditi mas'uliya tampere kaɗo dina ha ɓeɗo sahabaɓe faami kaɗo dina. Wiɗen kadhalika ɓeɗo sahabaɓe hino mari haqqe molanaɗo e ɗoɗo mofte tawgol ko kamɓe woni jaɓɓiɓe nelaɗo muñi sonja e lorrede piyede raɗede ronditi kaɗo dina yottinani ɗum heddiɓe ɓen. Haray ɓeɗo neɗɗo handa e yoɓugolɓe illa ashukra lahum ala ma qamu alayhi sina yettugolɓe weltanoɓe koɓe darani kon. ɓayri jomumen o wi e suratu rrahman hal jazau l ihsan illa l ihsan ene moƴƴere hino hana yoɓede siwana moƴƴere ko su'alun yatrahu jawabahu bi nafsi aljawabu la neɗɗo si waɗi moƴƴere himo hande yoɓede siwana moƴƴere aljawabu la o hanaka yoɓede siwana moƴƴere. Moƴƴere noon de yoɓeten ɓeɗo sahabaɓe ko toranagolɓe dawman wa abadan yiɗaɓe dawman wa abadan saka ɓuure maɓɓe gurnanji maɓɓe julɓe ɓen fiyo julɓe ɓen yiɗuɓe ɗum hino jeeya haqqe maɓɓe dow men. Si en waɗi diddu ɗum hara en yeebi ko waɗɗi en kon si en yeebi ɗum noon lorray en enen kono lorrataɓe kamɓe ko waɗi jomum men welama ɓe siɓe tawoymo mada yadurruhum la yadurruhum cheyan. Haray gurnan Ali ibn Abi Talibin e wowlugol ɗum fi jelsa ko sabun fi gaya kono ɓe wi mala yutra mala yudra ko kulluhu la yutra ko jullu kala ko tawata wawata ko heɓade fow yer ko heɓoto e muɗum kon kadi añatake no wawa ɗettede. No ɗettirnoɗen noon silsila man hajo on ɓayri ko yimɓe tan wona wolanede
ko yimbe wonbe fuddade jangude be wonali taw jangobe bembe hewtali inde talabatul il fuddi be no yidi kono be ala jangude taw e talabatul ilmi yidube naati hino jangude ko be do na wolanede julbe be karamo ko ben kambe ko kambe hani en wolande enen en wolantabe talibul il innama yastami'u ila al-alim hal yursidu al-alima la innama yunabbihu al-alim lakin la yursiduhu li'annahu a'lam minhu kono wa ala kullin manhaju mo dettu den on hiden tanjini al-kullu yastafidu bi'idhnillah ko adi se wadani talabatul ilm ishara wa ihala ila maraji wa masadir li hayati haula'il ajilla as-sahaba kalam Allah subhanahu wa ta'ala arkisi himma aliya kama qala shaykh Muhammad Ismail al-Muqaddim himma aliya siwani ebani adam onanata fi mojere o jodo o ronka dabbitude ne jong himme aliya watta dum jonno se sappani ke ben don dum dun tawi himme towdo hara hayshi tawi ko ko be immoto kon be yaha be dabbita dum be yi'a hara nun si wanano sappinede do hakil hotale dabbitugol yi'a hara be nafitori ka be nafitorani hara istafadu amma kam be tawata ben mi jaka be waawu udditude deftere be janga be yi'a be faama ben don kan si agganama ka hala mu wolanama e ko nelado sahaba be wuruno e mudun kon si be nani don be faami jomi men awani be ka der berde mabbe giggol be e giggol waugol wabe haray be nafitori ka be nafitoran haray be nafitori amma karamo ko ben kanyu kambe hibe enokko kabe hani wonde don ma sha Allah hibe andi be rewi e mudun innama haray e babe e bange mabbe ko min babe fa zakir fa inna dhikratan fa ul mu'minin oga sahara be nanino ma be nana ko tawta wanano woniri be yilto be beida tentinde labbinde be labbinana jurbe ben ko woni kon kambe kadi haray be nafitori ka be nafitorani haray be nafitori haray den toro ya Allah subhanahu wa ta'ala nafira en nafira julbe ben fo ala wajhil umum nafira julbe jodi ben hedo ben ala wajhil khusus haray ko watten awwalan ko wadgol masadir no wadi no den nongurnan nela do da wadan den dun ka julbe ben hoto ndara wadan den gurnan Abubakir masadir wa maraji wadan den gurnan Usman hande den fala wadan de kadi gurnan Ali ibn Abi Talib wa maraji wa masadir fi tawgol en wawata ebude wolude do ko hana wolede kon fo e gurnan be kala non ko tawata mo jangano hana wolanede e gurnan be do on nafitora ko andituɗe wo en wolanay mo kono no wodi ko tawata neddo si o janga o handa e wolanede dum e gurnan be do bal nafatamo amma si ko jangudo dabbitani hore mu yi'i on don ko nafitore mo janga ko nafitorta e gurnan be do fo ko si o wolanama ha o hebi giggol be e giggol yidugol wogol be e giggol yutirgol baawbe ka o nafitora buri dum si o wolanama ha o wattiwi de kaari mo jano jaka harawa huwa sahabi harawa nafitori harawa nafitorali ko dun si e wadai e hala fala do yanyaade buri ni wo ya ha dabbitoya heddi be be wolanen be yer ko be tonata kon Ali ibn Abi Talib tigiri wi wondema hadithun nasa bima ya'rifun wa da'u ma yunkirun aturiduna an yukadzdzaba Allah wa rasulahu ema ki yewte yimbe ben ko be andi kon woni ko haqqille mabbe den jabata tonude kon e kala ko wolantombe terte wolangol be ko hewtali haqqille mabbe ha be yedda jomi men e do ko selli tan waddo no wodi ko wolanta mo janga hara ko selli ken wowla tungo na dum don ko fenaade few ka wadata
man qalla ilmuhu kathura inkaruhu kala mo gandal mum fandi ko yeddata wi'a alama wawata wonde kon duuday idan kanko o wowlantake sina ko fow andi kon no wawi wonde nan la sayde en famude haray amma da tata ben hino towi ha wawi yaade dabbitana hore mum wada nan be wodo ihala maraji wuje de wadan den ngurna ali ibn abi talibin dan radiyallahu anhu ko de nogay e didi de tawta ko darura min ad-daruriyat kala fala do famude ngurna ali ibn abi talibin dan wano allah subhanahu wa taala yidiri no welirano o jangay de do si taywana dum ona tay e damal ngal neladon sallallahu alaihi wa sallam makanno ali bizzat be wi ali taybe wuri ali wina be maki yahlaku fi karajulan yimbe dido halkoyto e fiima an o wi fi amim be maki naam o wi ko honnu wonata sabudum be maki muhibbun mufrit wa mubghidun muftar be do dido be halkoyto e maada aroyay e yimbe baawo do yidobe ma ha burta giggongol burta hewtinama ka asiwa hewtude o halgike yandal ghuluwa muhlik jomme ngo wilata ghulu fi diniko nelado be maki iyakum wal ghuluwa rente lugina gol e pijidi be maki yimbe aroyay bante sengodo ka wonda don bembe halkoy to harako sabuma ta ali no wuri be maki kadi halkoyto e maada mubo ghedon muftar aro yowo anya hajo do moddina fenande baka e mande anda har ko fihi mo anima fihi da mettamutu o kadi halkoyto e maada jono fiyo en dadu dido didi fo ko ma hoten e dedo luto dirdo e dedo wo o yaltata e didder godde dedo dido fu boto wonne mo ko wadi ko woni muhibbun mufrit bila shakka wala khilaf indal uqala humur rawafida ko ben woni yidube ali giggol urtungol detti ali nabi hasem mudu ka woni don fejjini mo sahaba be fu mutlaqan ala wa sahaba ben foto wali ka mabbe ta khalafu sawaba wal haqa be watti don bal nelado e ali burda daraja ka joomi me e yibe jawrude ghulatu shi arafida wi'i ko joomi me ngandi ko fuuno e joode ali ghulatu rafida e zamanu ali ibn abi talib bi qiyadati abdullah ibn saba e yibe arno be dari yeso ali be wi ya ali anta huwa huwa ko awoni on Ali wi ma huwa anta huwa huwa kon woni dum be wi anta huwa ya ali wo eina man huwa goddo wi modi wo wala nemo bay o famali goddo wi ali anta rabbuna anta rabbul alamin subhanallah hay wonduno be fir'auna be yeddanno dum fir'aun ka be wi ko awoni rabbuna ali ibn abi talib wi on addi ko hauni ci on ruta ke dum mi lettira o lettere goto letta kasi fam mi lan hande dum ko nelado mako no ko feñi ka feñan be woni shi arafida ka rewdo nonon e mabbe sen jangi sire yeydu wobbe ari dari da kaffaruhu wa akhrajuhu an da'iratil islam be wi huwa kafir khalidun mukhalladun fi nari jahannam humul khawarij ko be ngari wi ali ko fus bal lam yakun musliman kana musliman wartadda anil islam fa huwa min ahlin nar ene bedo kadi be feni ka be fenali nela don ko makuno kon tahaqqaqa am lam yatahaqqaq joni non fi ya dadu dido didi non ko matun eto da muynude ka ahlus sunna wal jamaa muyni don mo na dum mo jata de do non masadir wa maraji de wonde ngandude do de do mo etike
hebide wadi idmanul mutalaa e majja bi iznillahu ye ko labe dum si wana dum onatata e ngurnan ali o yalta illa wa huwa shak aw mufrid aw mubghi o wonay goddo ngimo yalla subhanahu wa ta'ala hisingen e dum danda en marji arano on e majje woni tarikhul umam wal muluk ko wadi nan ko imam ibn jarir at-tabari ko de do atta winde de deftere tarikh ay umma islamiyya ne atta winde de imam ibn jarir winde be wadi ngurdan ali ibn abi talib dan ka tarikh mabbe kamu jallad dimmo allah ni dombe fuddi tori mo tammo on be soggi ha juuti bayri ngurdan ali dan no juuti gui dimmere ne woni al bidayatu wan nihaya ko wadi nan ko imam ibn kathirin rahimahullah be wadi ngurdan ali danka sana bi mana kamu jallad nayabo bayri non tabu deftere den hino serta be wadi ngurna makko danka hawadi sanati 36 hitande chapande tati e jeego fergu nelado ko fi don ngurdan ali ibn abi talib wola e kala deftere tarikha aranere sabu ko on zamano detti khilafa on ngurna fi makko ko don buri yajude daftara tammere ne woni al-kamil fi tarikh ko wadi ne ko imam ibn al-athir ben kadi wadi ngurnan ali dan kam jalladu dimmo fi nafsi sanawat ben don kadi ko duubi dimbe wadiri gila nelaado nela ha fewndi kabe fewndi don ala hitande ne be yawti sinabe woli kala ko fe'i mare islam kambe imam ibn kathir ko non be wadiri daftara mabbe ne hikiti don tahdhibul kamal fi asma'ir rijal ko wadi ne ko imam jamaluddin Abu Yusuf al-Mizzi ben don be wadi ngurdan Ali ibn Abi Talib dan ka tahdhibul kamal kam jalladu no ga yabo be wadi don ngurdan dun kadi ko tata ko talkhis andingol tun fi neddo kambe imminabe yanyugol ngurdan dan ha yanyube ben fo ino wadi ko yoni wobbe wada nay dun deftere kanyun tun jawabire den woni at-tabaqatul kubra ko wadi ne ko Imam Ibn Sa'din kamu jallad tammo ulama usira wa tarikh non be wi deftere sira winda ka keldunde ka ahlus sunna wal jamaa ha hewti deftere imam ibnu sa'd den at-tabaqatul kubra ko wadi saqa sira bis sanad be wi ala deftere burne modjude ha hewti deftere wallinirande bis sanad haddathana fulan akhbarana fulan anba'ana fulan ha yottoyo e mo wi'ata wawli on ala ko buri holnade ha hewti dum ko wadi haraya udditani yimbe be yobe ndaru shiko wawla ko shiko gonga ko wadi hande kadi bisi be der ton wawla be fo ko dabbite tewe sino ton feno sino ton mo holaka haray andama no dun don dette jogitore kono stay wi ama tum wadi ma acci ko alda e sanad bona imam muhammad ibn sirin be maki al isnad min ad din walawla al isnad la qala man sha'a ma sha'a tugingol kongu didin no jeyay diina islam jega birene woni al isti'abu fi asma'il ashab ko wadi nan ko imam ibn abdul barr kam jallad dimmo don be wadi ngurnan ali ibn abi talib jeda birene woni ar riyadun nadira fi manaqib al ashara ko imam ibn jarir kadi at tabari wadi den don ne be wadi tarikhul umam wal muluk ha be gayni be subuno al asharatul mubashirin bil janna sappo be weltiniraabe aljanna be be wadani be deftere heriinde bennde ar riyadun nadira fi manaqib al ashara be wadani dum juz'u nay dooli do fi mabbe ko yoni no fandi wolulo fi be do nayo buri ko imam ibn jarir woli ko ngenden don deftere jeta birene woni tarikhu madinati dimashq ibn asakir wadine be wadi ngurna ngali dan jal mu jallade chapande nayo e dida bo on don ko ali ibn abi talib tun ha olanni kambe al khulafaul arba goto fo be wadan dun deftere deftere mabbe ne wadan abu bakir deftere wadan umar deftere wadan usman deftere wadan ali deftere fi yo ande wana hunde fandude on fi ngurna mabbe dan on gandino si tay ngurna neddo detti deftere afala ma jodade wawla dun e jonde hidande wata timminde dum haray idan jeena wirne woni al jarh wa ta'dil ko wadi ne ko imam ibn abi hatim ar-razi wadi ngurna ngali dan kam jalla di jeega bo mabbe
sappa biire nde woni mu'jamu sahaba ko waɗi nde ko imam ibnu qani'in al-baghdadi kamo jallal sappo e goabo ko ɗon ɓe waɗi gurnagal ibnu abi talibin hikkitunde ɗon nde sappo e goabo ire nde woni ko alfisalu fil milali wal ahwa'i wan nihal ko waɗi nde ko imam ibnu hasmin al-zahiri ɓe waɗi gurnagal iɗan kamo jallad e ɗimmo ka alfisalu wan nihal e sappo e ɗiɗaɓire nde woni usudul ghaba fi marifati sahaba ko ande ko imam ibnu al-athir kamo jallada naybo gurnan ali dan be wadi sappo e tatabire ne woni huliyatul awliya wa tabaqatul asfiya ko wadi ne ko abu nuaym al-asfahani be wadi gurnan ali dan kamo jallad arano sappo e nayabire ne woni tadhkiratul huffaz woni hola be ben e nundina be ben e mofte den imam az-zahabi ne wadi mujallad nay fi dum waɗi gurdan ali dan kamo jallada arano sappo e joabire nde woni sifatu safwa ko waɗi nde ko imam ibn al-jawzi ɓe waɗi nde mo juzou nayyi mo jalladu ɗiɗi ɓe waɗi gurdan ali dan kamo jallada arano sappo e jeegaɓire nde woni al-isaba fi tamyisi sahaba ko waɗi nde ko imam ibnu hajar ɓe waɗi gurdan ali dan kamo jallada nayaɓo sappo e jeeɗaɓire nde woni tahdibu tahdib fi rijali al-hadith nden ɗon kadi ko imam ibnu hajar waɗi nde gurdan ali ɗan kadi ɓe waɗi ɗon kamo jallada nayaɓo e sappo e jeetatire nde woni almatalibul aliya bi zawaidi almasanidi thamaniya nden kadi ko waɗi nde ko imam ibnu hajar ɓe waɗi ɗon kadi gurdan ali ɗan kamo jallada nayaɓo sappo e jeenayire nde woni alawasim min alqawasim e ko waɗi nde ko imam ibnu larabi nde ɗo noon kala janngo gurdan sahaba mutlaqan no waɗɗimo jannga nde al-awasimu min al-qawasim woni dandayɗi ɗin e halkareji ɗin e gurdan moƴƴuɓe ɓen ka faljuɓe ɓen falji ton ka toñuɓe ɓen toñi ton ka tuninɓe ɓen tunini ton fo imam ibnu larabi no waɗi ko fittata ɗum haalaɓa ka al-awasim nde ɗo no landi julɗon hetto jangande nde foppu mayre ko ɗum nde jittata raddun ala rawafida bimana raddun ala alfiraq ilmukhalifa li ahli sunna waljamaa immini nde nogayre nde woni ko ali ibnu abi talibin shakhsiyatuhu wa asruhu oɗo cheikh ali muhammad sallabi ɓe waɗi gurdan ali ibnu abi talibin ɗan kamo jalladu jeeɓo ka deftere maɓɓe wiyetede mawsu'atu siyar ɓe gandi ɓeɗo e wuuridaɓen kadi fayda ɗuɗaka andede anduɗo siira kaalu sunna wal jamaa ay wuuridaɓen fayda ɓuuri cheikh ali muhammad sallabi nde ɓe fa ala wadde mawsu'atu siira ɓe ɗetti nelaɗo e khulafaul arba aboubacry oumar e ousmane e ali ɓe waɗani ɓeɗo mo ɓe deftere ɓe ɗetti alhasane e alhusein mo ɓe ɓe waɗani ɗum deftere ɓe ɗetti mowawiya bun abi soufiane ɓe waɗani ɗum deftere ɓe ɗetti abu oumar bun abdil asise ɓe waɗani ɗum deftere ɓe tumbidiri ɗeɗo defte fo ɓe niɗe mawsu'atu siyar kala mo ɗettuɗa ko kanko tum wonata e deftere makko nde fi nde ɗa yalta taway a heddora ko landotoɗa e gurdan on ɗon on ɓe ɗetti noon jaamu jalladu jooɓo on ɓe waɗani ali ibnu abi talibin ko waɗi sa iwri nelaɗo ari aboubacry ari oumar ari ousmane ali ko jooɓo wonata kanko woni kamo jalladu jooɓo sappo e go noga e gooɓore nden woni hiqbatun min attarikh ma bayna wafati nnabiyi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ila maqtali lhusein radiallahu anhu ɗum ko sanata 61 hijiriya ndeɗo kan no hani julɗon jangandede foppu mayre woni ko dumunde tariha yankore gila feƴƴingol nelaɗo on ha alhusein ɓiɗɗo ali on warede karbala ɗum hawrodiri hitande capanɗe jeego e goaɓire fergu nelaɗo ko feƴƴi ɗo kon fop e tariha oɗo karamo kojo no moɓi ɗum waɗe nde deftere wiyetede hiqbatun min attarikh sakkitin nden e noga e ɗiɗaɓir nden woni sakkitin nden ko maha taqra waliman taqra ko honɗum janggata an janggowo ko hombo janganta e janga e windoɓe ɓen nden ɗon deftere ko ɗum tungimminde ɓayrina ko heɓuɗa o janggata wona winduɗo janganta amma ahlussunna wal jamaa ko ɓen woni ko jangante amma noon e nder ahlussunna wal jamaa on mo janggantake kala ko windi o ala no wodi noon haray ka o falji
no wodi ka o hawrita wiyete don on ma deftere kaarire makko rentende kono kaarijo o jangantaake ko windi har ko ahlus sunna wal jamaa dun ko fikra khawarijino ko miijo khawarijino dun ahlus sunna wal jamaa be anda dun si den fala ndaren deftere be sheikh salman o do honno warbe al qawlu bi fi akhta al musallin mashhur ali salman ibe windi deftere be ninde kutubun haddara minha al ulama mujalladu didi deftere karamo ko be rentini jangugol den be adda e deftere den de fop kalande be inni jangataake be yetotoma illa ko ni ko nge mayre hartande jange ko hombo haninde jangule so janga ko nungo janganta ko hondo ni hanande jangude hanana tude mayre be terto windudo on fiw be jokka ko winda ko amma yugol o falji e ndedo deftere o jangantaake hande kadi dum ko fikra khawariji no taharana Allahu minha Allah subhanahu wa ta'ala labbi ngene sifado haray sen yide do defte halade hotede mu wi'en waden tentinen defte didi no hana hotede mu talabatul ilmi jangade moja fi yobe dadu e burtingol e jasingol be wona ummatan wasatan kama wasafahumullahu azza wa jalla woni hikmatun min at-tarikh nen no hana jangede al awasimu min al qawasid nen no hana jangede neda ko wadi ne ko odo honno hikmatun min at tarikh ko wadi den don ko sheikh odo honno husayn ko sheikh husayn o wete misra yankejo sunna yankejo sa jange der mayre bay ko andirte kaari windu don ko sunna yankejo ko tawgol dande ko sunna ko be wolata ko ngayi ko wowli ko ko andirte kaari wana sunna yankejo ko so windi ayi ko windi kon tay dande ko sunna yanko be windata ko kana do ngandirte kono woni ko andirte haray den don hino hani talabatul ilmi eto hebade jangade bismillah se ngayni do ngarte ka ngurnan ali ibn abi talibin ko tawta kon den hani andude ngurna mabbe dan enen be wata yiltade de do defte yoya ton uri ko wonde wolude do kon ko eto to den andugol ko inde ali e asko mabbe be ngure mabbe bure ko be wadana zamanu hombo be dette khilafa ko zamanu hombo be jibina ko hitande honde be fejjini ko honno be fejjiniri be warakaabe nawnu be fejjini e wahalum majarra dun do no jeya ko buri himmude ko jokkete ngurna bani adam amma piji wondi der ton fejjude gila ka be dette khilafa ila akhir al amr dun hino landi natugo le defte den jangana hore mu yi'a dum buri amma se ngarte ka ngurnan ali ibn abi talibin be wi ngurnan dan ko ali no be wi'ete non ko ali ibn abi talibin woni ibn hashim ibn abd manaf ibn ammi nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ali babe mun e babe nelado ko neno goto baba goto wonno ko be mawbe mabbe ben no hawti ko kanko kadi woni jombudo gedal nelado wi'etedo fatima on woni sayyidatu nisa'il alamin wono nelado alayhi salatu wassalam be makiri dum kanko kadi woni baba wi'etedo al-hasan e al-husayn shabi mana sayyida shababi ahli al-janna bimana horebe sukabe al-janna be foko al-hasan e al-husayn neddo non si tawi himo jibini wabe himo jombi wa o si neddo tawi ala famu sinawi ko loko kafiru billah haray so landama enal muslimuna haray mi anda hombo sapoto wala tafi haray dun don hina jeya e ko andete ngena sabu ali amma ali jibine de mudum mauliduhu dum be wi ko atto nelado sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nelede dubi sapo ali jibina ngol kongol buri jiccude atto nelado jibil atto nelado nelede dubi sapo wobbe hino wi atto dum wobbe wi hino yeso dum kono ko dum buri dudude wolede atto nelado jibinede dubi sapo dubi sapo asara sini atto nelado nelede
nela do kan nela hari Ali aw hebi duubi sappo e gol do kongol si tay wana gol do dettuden wi'en hari Ali no jogi duubi jeetati si tay wana gol do jogi den duubi ko jonnu dem mo jibine do on nela do jibina ko don jonne ten ko jel nela do tawri mo nela ngal kono dun do wiugol ko ma do tun ko min mala ya durru fi tarikh tawgol andaka dotta kel ko dum do wonno bayri hari tarikha wadaka ko mi mala ya durru e ngandi tum o jebinama o neama kanela do nela do nela ma tawi hibe wondi e makko o jabi islam mubasharatan kadi wa mubadara o yaki o jabi kisankadi dum hina jeya e ko tarikha janni amma dumunde embere ko ali detti khilafa on ko nge zamano detti den gandi ko hitande chapantate jowi wino den Usman ibn Affan wara ko den hitande Ali ibn Abi Talib detti khilafam ka fergu nelado amma dubi yer ko wonde khilafam kon ko dubi jowi bay ko hitande chapannay o wara khawariji warno ben Usman ibn Affan ko ben kadi wari mo kanko Ali ibn Abi Talib Kufa en ara yugol dum ko fi en andu khuturatu ko ko wete al khawariji famuji mabbe din hino hauni hino jeno e horejo mabbe wetedo Abdurrahman ibn Muljim be wi nyande o anni pattorgol Allah subhanahu wa ta'ala warugol Ali ibn Abi Talib o wi hande ko yi hino battore jomi men o welto ko warugol Ali tu be ni jogi famuji tutadi junnita oye o sakki Ali nde o yarni labi makko kin yontere poso o sakki Ali himo yade subaka Ali anda himo baki e baaw lekki o juhi mo tufi mo Ali ma yal don naba ka suudo Ali wi tufu do lan on tan wadu mo hay hunde joge mo si tawi mi ma yale mu mi ndara ko honnum mi wadata mo si mi ma ye mudum ware mo taw yam mi minge makko ka jomi am me yewta ko non mi bonni on mari golle Ali ibn Abi Talib bayri woli dum Abdurrahman ibn Maljam muljim nani dum o wi ah Ali wata tanjino wurugol baawnde mi tufuma wallahi labi kim mi yarnuki poson yontere fi wata heddo simi hawriema o wolani mu mubasharatan dum on khawariji ko yimbe be tawata sifa mabbe ala yimbe be winde o mayi bibbe Ali be wi ko ko jomi men wi ko mo woni bonno kaleedi yo wada ko dum men wala tama woni Muhammad ibn Hanifiya on woni biddo Ali fayda njano o inni men jogoto ma hasiba be ngamen mayi men wada ko hana da kon sia maya si o maya le men watte juude makko Ali non fe'ini baybe surri Ali be ari be nangi Abdurrahman ibn Muljim wadu golmo ko jomme wi ko inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfa'u min al ard be wi men subike di do tajugol koyde ma den e juude lutindira bi Abdurrahman ibn Muljim be joddinomo be taji juude den e koyde den goto nanali hito makko bayri be wi joni be fala tajude dengal makko ngal o uumi be wi an juude e koyde fu tajama goto nanali hito ma hikkay ko mayi nanga ko dum umanda joni o wi mi hulu wata on taju dengal angal mi wura yer ko mi wuri kon harami jantaaki jomi ammi maya ko mi wel sindido la ilaha illallah unzuru wallahi fahmun nusus fahman harfiyan min asbabi dalalin nas faman gol hore mun di nasuji qur'ana e sunna ala ko burata majjinde bani adama ha hewti dum ndare himo dabba weltinirgol jomi men warugol gibbi mana yibbe makko ben ka dow leydi o inna himo suni taw wuru segondo jantaki jomi men kayfa yajmu hada illa an yakuna dallan mudillan
ko majjo majino ko be non wari Usman ko be non wari Ali ko be kontini kadi wari kala mo jo warado e tarikh Islam al khawarij ma zalu wala yazalu ha joni ko be kadi yete hino borno bombo ara fetta fetta yimbe kambe ni ha joni be wakilata ko goddo maya kala ka be warata goddo be nay min mi yahoray ala ko yawi gurnan ha hewtibe kala kayde fetti ma sunnama ma leedi atakama ma lambe habama ko kambe ni ko bofode de be joruno woni tojjude ha joni soja yimbe kala man tudo dum tindinta sina majjere ma ko aqida ahlus sunna wal jamaa sabu ko dum imminobe be darani Usman ha be wari mo yino dum e ngare ya kadi yugol ko on wonno hakkone mabbe Ali ha be wari Ali amma se ngandi dum don arten ka be ngure Ali no je ko fala den artirde hakkil jogito den hara en yeggitali fi yo en wiu feddende nela don maku non den halkoto Ali woni yidobe giggol burtugol naba Ali semgodo ka jomme wadi modon do ngandi nela don kambe buri teddude kala ko teddi e tagorne be makan no sahaba ben la taturuni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam qulu Abdullah wa rasuluhu ka be makita mantande wano nasara mantirno Isa be bantimo kaw jomme ngacci modon be nabi mo place jomme men min taw nabanton de mi siwato sinela do hadani dum hore mu goddo ara e bawo do heba teddungal heba engal dum hebata jono fi e yiw majjere koko de feddo etende si arafiba e konnagu ko be jogani ahlu sunna wal jamaa e majjere de be jogi e fi Ali mo be yidi on e hore mum tara ajabal ujab bayri be wi hino jeya e ko defte sunna nyinni defte si akadi nyinni fi nafsi lwakt be ngure Ali wonande jantede do den hibe jawi Ali jibinno be fembani be hore mum e ngurnam mum jondum ajabul ujab be wi Ali ala gaño ala mo añi ka dow leydi do ha hewti Abubakar e Umar e Usman shi arafida defte mabbe no heewi dum tew ahlus sunna wal jamaa wi ko ma yewte nga fi bi be Ali ben bayri hino jeya e ko jaba minal musallam indal uqala neddo mardo hakkil mo forsa ka feeta folaka jibinta biddo mudun detta innitira mo buri anyude hakkilanda dum ka tuma neddo ndari kari ha o yonimo o wi mi do fala ma innitirde biddo am o wo haray dum ko ma da yadullu alayhi haray fa huwa abghadun nasi ilayhi bal huwa habbun nasi ilayhi joni non dare hino je ay awladu ali adh-dhukur o wetedo al-hasan wal-husayn kutubu sunna wa kutubu shia no fotti dum hino je bibbe al-hado ali muhammad himo jogi no tato innitirno nelado bibbe tato ke foppo inne be muhammad himo mari muhammadul akbar himo mari muhammadul awsat himo mari muhammadul asghar be foko muhammad o inne be ono yidi nelado kawida himo mari biddo wiyetedo abubakir ko abubakir siddigo innitiri on defte sunna no nyinni dum do defte shi'a no nyinni dum abubakir o do nyande al-husayn wara karbala ko kambe wari dano shi'a no jabi dum falimadha samma aliyun waladahu ababakir ma anna ababakir min ashaddi an-nasi ilayhi bughdan alo sunna al-jamaa gaindale mabbe be wi areng Ali hino mari biddo wiyetedo Al-Abbasul Akbar himo mari biddo wiyetedo Uthman ko bun afano innitirno on e yino arde Ali ibn Abi Talib no marno biddo wiyetedo Ja'farul Akbar e ngandi mo mari Asghar himo mari Abdullah
himo mari Yahya, himo mari wetedo Aun, himo mari biddo wetedo Umarul Akbar, himo mari kadi wetedo Umarul Asghar. Ajaba li haula isyia kaifa yusammi waladahu bi Umar waladaini bi Umar ma annahu yubghidul Umar ashaddal bughd goto e meden do fofata ha hewta do hulane do ha tawa ko hulumo innitira alu sunna wal jamaawi be ko imma wi omme ali ibn abi talib innitiri bibbe mudum ben heferaabe baydo jabi umar e usman e abubakir e umar e usman ko kufar jonnon ali innitiribe wi en awa ali ibn abi talib al imamul ma'sum ala qawlikum samma bi abna'ihi al kuffar imamu rena do mo faljata on o innitiri bibbe makko ben heferaabe dun ko faljere ka wana faljere si tawi ko faljere wi en gila hande ali laysa bi ma'sumin huwa yukhti kama yukhti un nas se wi ha joni ko ma'sum o huluno be tabe wadumo goddum awa ali no huluno redu hata e handa e khilafa mususa hana ardade moftene lado den wade fow ka halu sunna wal jamaawi ko nu subi do ngedi inshallah de ngebbi ebbugol yawtere as'ilatun qadat shababa shi'a ila al haqqi lande de ahlu sunna wal jamaa wallina ni shi'a landibe be jabaaki hay e gotal de fo be wallinde tum be wi meden toro o lillahi jabede men jabanta ko onde ko jabi don wo haray ko buri lewnyude mudum ko buri haadude en ngare dum sen gayni o dar inshallah as'ila qada shababa shi'a ila al-haq dum woni sabu ko artiri udube e sukabe shi'a itibe shi'a artiri be sunna delande walide do hino jeyano den e de ko honno wirton ali ko be buri anyude himo mari bibbe be innitiri wobbe go sa o dubuli Umar ibn al-Khattab o innitiri modi do inni Umarul Akbar o jibintindi goddo garoni Umarul Asghar o warani nelado tati o wadani Usman goto o wadani ono honno Abu Bakir goto o wadani Umar dido ajaballako ko ma yeto do ngen ko boni Ali si tawi ko imamun ma'sum haray isma boni si tawi wana imamun ma'sum o falje wi en awa o susaredu Ali le hino anda o wi min nena nyande jibini mi ko Haidara innimi nena mako dum ngindu no mo nyande o jibini Aliul Haidara o wi do ngandi ko non Haidara fil Arabiya wo ko ngayuri di hulata mayugol nena wi no mi nyande mi jibina ko non hulata neddo hay nitirawo biddo fi taw pimo hein ko iftira tay kadi ajabal o jaar Ali ibn Abi Talib ko wuri kon fo e zaman khilafa Umar e khilafa Abu Bakr e khilafa Uthman tabiti himo jeano e gollondirayno do e be e khilafa on ha be fop be fiji o medal yaltude sengole mabbe o medal sortude kafo o medal yaltude Madina fi goddo mabbe no ardi dun do kadi indalla la shay'in nama yadullu ala al muwafaqa wa illa la kharaja ka neladon be mako nogo yahlaku fika rajulan hubbun mufritun wa mubghidun muftar yido ma haburta har koy toyma e anyo ma hafenay ma har koy toyma la Allah subhanahu wa ta'ala hisengen di bangeji fu hina jeya e ko hikkata don fadailu ali ma dum bibbe o do honno ali ben kajiube himo mari wietedo Zainabul Kubra o inni tayrayno inni tirakadi mo mardum ko duudi himo marno wietedo Ummu Kulthum al Kubra himo marno Asghra Ummu Kulthum al-Kubra o do defte sunna e defte shi'a den fo no fotti ko o do o resinno Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dun no burtude tun hulbinade o innitirimo bibbe dido o detti bibbe makko debbo njano on o resini Umar
dun no hulbinade tu no beydade wondude non ko buri anyude tagore ne kono dun tumbondiri tay neddo dun wata tumbondirde mo marno kadi ruqayya mo marno ummul hasan mo marno ramla al kubra mo marno ummu hani mo marno wetedo maymuna e zainabu sughra ramlatu sughra on yibe mari kambe toujours be dimmintinne inde dem be hawta be inna o do dum be jibi nane goddo be inni tamo dum be wada hakkune kubra e sughra be marno kadi ummu kulthum as-sughra e yimi nyango ya be marno kadi fatima be marno kadi amina on andi be mabbe ko fatima wiete be marno bi dum be innuno fatima be marno kadi khadija nene be mabbe ko khadija be marno ummul kiram be marno ummu salama be marno ummu jafar be marno jumanatu nafisa pero foko sonnabe ko bibbe ali ibn abi talib amma sita ko fadail ali shi arafidawi ahlu sunna wal jamaa jabana ali ibn abi talib ayya fadila fil islam tay kadabu waftaraw ahlu sunna wal jamaa ko ali ibn abi talib tum wadani fadail thalatha wa manaqib thalatha baina sahaba be wadani mo fadila خاص به وفضيل ما أهل البيت وفضيل ما سائر الصحابة يبقى أدو كم بشيئة كهم بودنا دون صحابة بن سنة علي كأهل السنة والجماعة ببي علي هنو ماري أوري كان كتون دي هوري لي غوتو هاوتا إمكو إمجي أهل السنة والجماعة نجبني دون علي ببي هنو ماري أوري دي جومي من هاوتي دي مو إمجي أهل البيت بيغوري نلا دوني فو علي نو ناتي دو علي هنو ماري أوري de o yalti e hore makko yalti be ngure ne laado nen tumbi hakkunde sahaba be mo hawta e mabbe kadi fo den do ko no be yeddani o amma sa ko fadailuhu al khas ne laado be makko no yawma khaybara ahlu sunnal jamaano jabi dun ko bukhari e muslim filli o hadith be makke la utiyanna rayata rajulan yuhibbu allah wa rasulahu wa yuhibbuhu allah wa rasuluhu o hadith de ngande mu be maki jango darapo uddito gol khaybara on mi habbay mo mi jonna gorko mo tawata himo yidi Allah subhanahu wa ta'ala mo yidi nelado Allah subhanahu wa ta'ala nelado no yidi mo sahaba be hoti Umar ibn al-Khattab mi medali yelade ardinede si wana de nyalande fi yo taw ko mi wonata on gorko sahaba be hoti be wali be danaki haweti bay nelado ko gadan maki jango mi jonno yai hote ذهبوا ولم ناموا ولم يناموا بدانك غوتو فو هينو تورو يو تاو انا ذاك رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله نلا دو سيدانو مو دون اتمنى ان اكون انا هو انا اهل السنه والجماعه كون هادبي سودانا دون علي اوا لانهم لا يكتمون الحق لا غير de sudata gonga yimbe ben hoti wali ajabal ujab bimbi foppo arisina ali ibn abi talib kanela o hoti jamba mum o nawni nyaaba nangi mo hajite de gombi taw o yata nden nyande nyande dara po on haba sahaba ben ari jodi umar ibn al-khattab mi wattini mi do towa fi yonela do yam bay hibe darude mi anda hombo be darata mi wattini mi do immo jodo la allah yarani be yimmi le mi andi le be yila kono tay jaka lastu ana huwa subhanallah nela do be make aina ali ibn abi talib hanto ali ibn abi talib sahaba be mbi ya rasulullah wa yashtaki aynahu gite makode no musa wa watayi de nyabano nangimo nela do be make nodda nela mo ara goddo ye do wo mo jogi jongo ngom addi mo ha panni yato nela do be moccani mo ka gite be wutti be tutti ka gite Ali ibn Abi Talib wi mi wadi ni mi yi no mi medali yirude gila mi luba gite o wi kadi mi won don wolande dum hande o gite medala musude ha hande dum ko takko kaw fekinta alu sunnal jamaa suudi dum nela don be maki ali e himmi jonni ma darapo ya udde to ya khaybara dum do ko fadila ayya ma fadila ka payo fokkiti o yeseera ben ya ali ala risilik daro o dari be wi ala risilika ya ali
wadu doy sida yahude ta hawju ta wuggo yaado e hakkil ha hewto ya falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ila shahadati alla ilaha illa allah be yeti mono non diro ta ha o gayni be maki ya ali la an yahdi allah bi karajulan wahidan khairul lak min humurin ni'am ko nan nyande be maki on hadith o yehi ko bukhari muslim filli o hadith ci awi ko buri marde fenaande do laalaga leedi nin ko bukhari e muslim ci awi ko buri anyude ani bun abi talibin ko bukhari e muslim ma anna al bukhari wa muslim huma alladhani rawaya hadha al hadith fi sahihayhima aina hadha min al waqi nsmp sindiri dunge ko fewndi ko wonay gonga kadabu waftaraw be fenay dun hino jaa bural ali hino jaa kade bural ali nela don jodo dun e makko hanya hanyande go dun kadi ko imam muslim filli mo ka defter mabbe kitabul iman wo nela don be maki ya ali la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq rawahu muslim be maki an yila tama si wana gondindo jobi men anya tama si wana nafigijo rawahu muslim a muslimu yubghidu aliya ma hadhihi riwaya fi sahihihi la hino je bure ali hadis mo sa'd ibn abi waqqas ni hilli wonde manela don sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be maki bemakani ali anta minni bimanzilati haruna min musa illa annahu la nabiyya ba'di ono kal rawahu al bukhari fi sahihi wa muslim fi sahihi ahlu sunna wal jamaa hauni shi'a buybe wa pindirde piji nelado be maki an e min hida wa animmi ka haruna wa anno don wa musa de ngande fi onu ngali wo nelado makanno dum ko nyande ghazwa tabuk bayro yi ashi arafida kibe pioniri ahlu sunna wal jamaa hino landi be landal do be wi usman ibn affan no jeya ko be anyirimo awwal jihadi wadande islam badirin o tawano ka usman ya hano harimo na madina konu hanno ya ha ahlu sunna wal jamaa be wi kono woniri jihadi ni nelado sakiti wadde sibe fe ini ko tabu ko ali ya hano harimo madina ko hanno ya wallahi o ya ha usman ya hano badiri ali ya hano tabuk be wi alaikum bil jawab ajibu limadha ta'akhkhara ali an ghazwa tabuk akhir ghazwa nela do dal jihadi baawndi do sakatu aina al jawab ko be baki da usman o be bakay dun ali ma dum be deja ka ko honnun hanno usman yaha usman wi non elado tawon accando be wi be nguma ummu kulsun no nauni fawno fala yahude ta accumo do kanko tum sa accimo do kanko tum ala danko to do haray mojjali nelado ngi ndi jihadi be yehi ko e baama be ummu kulsun fe yi ko hanno usman yaha kon ko mo wi yo jodo na aw nda tabu ka fokkita Ali ibn Abi Talib ngimmi dari wi ne laado to ngaccando acce yahe ne laado me maki wonu do habbo dami mi do yidi ya aina na madina ha mi arta wi ne laado to wonan dum to acca madina do ko na figi ben tu woni herda daga ne laado me maki ya ali anta minni bi manzilati haruna min musa nde annabi musa fokkiti yahangol tawrat kombo acci dino banu israil woko harun wo mi akirima dum wi mami wonana do ha mi ara ali wi gasi o joodi kombo joddini ali kombo joddini no usman fama jawabuhum ala hada hein si arafida halahumullah allah subhanahu wa ta'ala fewni be majji ko ko ete pewal ko ete kom pewal dum kambe mi anda ko num be fami dum si tawi dum ko ko nyamete andi kala ko wada nyamete hare fi mulanni pewal no wana nyamete pewal ko ko famete ko wano non kadi hina jeya e bural ali ngal imam ahmad filli fi musnadihi wonde manela don be maki man kuntu maulahu fa aliyun maulahu be maki kala mo woni gido mu'um
Ali ibn Abi Talib ko gido makko kala yidu do la yida ya Ali ahlus sunnah wal jamaa buri gomude o hadith li annahum la yubghiduna aliyan shi adetti o hadisi jogiti saldu mabbe burno molnande ko ndu man kuntu maulahu fa aliyun maulahu nela don shi wido ko ali yuhani ardade kanko ni maulan nas baadi ahlus sunnah wal jamaa be wi watte hakil ene kaunul insanu maula yadullu ala attaqaddum sibe wihi no wodu no wietedo maula abi hudzaifa ko honnu ngo wonno dengande mo ka marakatul yamama ka yegete maula abi hudzaifa ko honnu ngo wonno kana maula li ahadin go dimundun kadi tawgol ali nelado me maki ko maula hollali ali no hani ardade bawo nelado payri nelado lannata ko ardine abubakir yo julnu julbe ben ko be nawni kon fu hebaki mo be ardine sahaba ben sina abubakir ali harb ali harno woda no wuri ino takko nelado limadha tarakahu wa amara an ya umman nas abubakir hayuma men aisha be maki nelado nelanno nyalane be wawali yaltude jula be ni Aisha yawi ya babe mayo julnu julbe ben waktu o yuma be ngasha wi ne lado Abubakir kanyum bernde nen no hoyha so habiri do julnu gol yimbe ben o wullay haji be men jabo si julde ne lannay hala qaddamta Umar har yo Umar julnu ne lado be make Aisha yawi ya Abubakir yo julnu Aisha wi ne laado mi anda so fami ko min yonko ne laado be make Aisha antunna sawahiba Yusuf mi do wolande ma do wolande lan yo Abubakir julnu julbe be ne nyande be nyaadi tawile yuma men Aisha wi yo Abubakir yo Umar julnu ka limadha lam yarda an ya umman nasa illa Abubakir ma anna al imamata fi salata imama sinela don haadi don fe ini si tawi ko ardinede ene hakil no jabi yo accumo be ardini julni on haabe fejjini ardine e ko be ardinoko ko kambe le ardino julde ha acci waawde ala qul salim yaslam li hada la haray dun do hino jeya ko tawata se ngare ka asila qada shababa shi'a ila alhaq en yai tadarubatu rafida piyondiral mabbe ngal be pitoray do be immoro do be faale darade be pitoro telenda be ronko haande budde yaadu feewnde laawo ngandi neddo si yari ha bere hakile den acci de yehi de few o wi ama dogu sina dum men warete ayya ko ayya yanugo dudungol ka hakala halum fi sharia nde be piyoda be immo nde be daro hare be piti ke kadi be ronko hebude ko feewi ko wanonon amma fadailuhu ma ahli albayt nalano sallallahu alaihi wa sallam be wasino sahaba be be maki mido accira on ahla bayti be ngure ande taw yebube ayna ne lande teddina ne lambe ali na jaa be ngure ne lado ne ko hombo sahaba ben tabiti jaasingol ali ayye goto ko wanonon allah subhanahu wa taala man tifi ahlal bayt du woni be ngurene laado ne woni way tahhirakum tatheeran ko be labinaabe ahlu sunnal jamaa salanaake ahlul bayt hada tuhur ngal do laba ngal jomi wadani be ko wanonon fadailuhu al amma ko ali hauti e julbe ben kon fo ko tawgol ne laado be makino uskun hira be jawno ngo fello ngo dilli be maki deju accu dillugol don fa inna ma alayka nabiyyun aw siddiqun aw shahidun taynon ko wonno e dow fello ngon den nyande ko Abubakir wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Sa'd be do fo wonno e fello ngon nela be maki deju ko annabajo e gongudo e yanobe shahidu tu woni do madata dilludo fello ngon de i hokkugo dillitani ahlu sunnal jamaa salaki Ali ibn Abi Talib harno jeyado nela don kadi be maki asharatun fil janna e hadis selludo ken mo Imam al-Bukhari filli Ali ibn Abi Talib najiyadon Muslim filli be maki
Abu Bakr fil Jannah, wa Umar fil Jannah, wa Ali fil Jannah, wa Uthman fil Jannah, wa Talha fil Jannah, wa Zubair fil Jannah, wa Abu Ubaidah fil Jannah, wa Abdurrahman bin Auf fil Jannah, wa Sa'd fil Jannah, wa sahibukum fil Jannah, sahibukum huwa Rasulullah alaihi salatu wassalam. Be maki menen do fu meden tajana annana fil Jannah. Ko honno shi ayaltiniri be do fu heddini Ali tu fil Jannah kanyum. Tay wolu don ko goto. Tay fal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dun do hina jeya e ko tawata feñi. E fada'ilu Ali ibn Abi Talib wa fada'ilu ahli al-bayt ko ahli sunna wal jamaa nyinni irriti jabi be suudali be yaddali. Kwadi la yaktumu be wi la ya'tarifu al-fadla li ulil fadli illa ulul fadli. Ulama al-balagha be wi irritanta ko moƴƴere jom moƴƴere si wana jom moƴƴere irritata ko moƴƴere wonande jom moƴƴere ne si wana jom moƴƴere kadi kala mo moƴƴa o suuda e moƴƴere neddo no jeya alamaande moƴƴere irrita gol moƴƴere kaari ahlu sunnal jamaa suudali dum do balbe wadani mo fada'ilun khassa wa fada'ilun ma ahli al-bayt wa fada'ilun ma as-sahaba kom bo wadana dum sina kanko aina bughd ahli sunna wal jamaa li ali dum ala be wi hina jeya ko ali ibn abi talib kadi sertire heddi be be nyande khandak de ngandi en jantike dum ko duudi nyande ne laadon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asingay kakan huubentin ni madina amr ibn abd wud yawti ngay kakan ari cekki kayimbe ben dar kayimbe ben jodi don no weedi takko ne laado de ngandi piji do waduno don din o addi bi mana pankareji halaji hulbinidi halaji musaydi neddo tun so yotto o tutti de ne laado dududi hawi narano mi do fala muhammad mo imminta ara do men pesa mi hollamo ko mi woni amr ibn abd wud so ari tun o yeydu nelado de yo hok jabaaki mo acci de mo hore makko o darniri puccu makko koyde didi o yehi o ari o dari o ne hore nelado o wooli goto jabaaki bayna lado jabaaki goto jabaaki sahaba be deddi o wooli o wooli o wooli o wooli ha o wi ah si tawi ko rewbe joni do mi yaha si tawi non gorko no mon lan humpamo yo arudo joni mi wada bengu makko heyni do o woli non sifadi andi neddo sino wuri bernde seeda ko fandi o ko fandi sifadi sa wala ni mo tum o wakiloto ka noori ko lan tane do wakilo go yahay so susa o woli non duududi on say ne laado be maki ya amr fina man yubarizuka no yame waado dartade ma fenyina holle ko hondun haani wonde o wi yo ar ali ibn abi talib immina ari bayri be ari no jeyano ko be yewtuno don kambe dido amr ibn abd wud bay ali ibn abi talib hewti inni mo ya amr kunta ahatallaha alla yad'uka rajulun min quraish ila ahdi khallatayn illa akhadhtaha minhu o ya amr mi do anduma da andimi ino jeyano ko wowluno da nyande go taylan jodi wiida mo quraish noddirta ma piji didi sina jabanay mo gotum aruttata di fo mi do nodde piji didi ne yabe yewtuno amr ibn abd wud wi kon woni dum ajal mi wowluno dum kon wonno dum o wi fa inni ad'uka ila Allahi wa rasulihi wa ila al-islam do empiru mi do nodda ma ya Allah subhanahu wa ta'ala nodde islam nodde ya jabu buttu bay islam ko doni buttu amr ibn abd wud wi la hajata li bidhalik mi ala haje ta noddi tan kadi ali ibn abi talib wi fa inni ad'uka ila an-nizali mi do noddama awano falira da wo wadiren no wiete ni sal sa fala ko en walo pire sa fala ko en waddo pire sa fala ko en daro pire sa fala en dogay pire wiete ni sal kama shita mi ala e mum subago ko an suboto
dum do non si goddo walani dum goddo haray kadi yawi tagol mo gol hatti ka sa wadde goddo haawi hey mi daranta ko mi jodo to mi pie haray hattali eh ka haray hatti hatti ka o wi no faalira daw ardo no wirda wo ko no wadirte amru bu nabde wuddu bayli wolanaama dum ko neddo marno do bernde suusudo redo fil jahiliya andado Amr ibn Abdi Wud Ali bay wari o hoti yeti ke Fatima wonde ma wari o Ali Fatima wino Ali wa wari don gorko ha Ali wi ko mi woni debbo dum no musimo ha burti ko dum wonno sabu nelado jammi Ali Aba Turabin ne nyande Ali ani fiw ko nyamete ko o yalti few ka suudo walal ton kadi nyalor ma ko yete gaylula ko musim ha horon kendude no dettitira o yi mi ari mi yedi ke mi wari Amr ibn Abdi Wud hi adullahi hada hida wi yami annaka qatalta rajula ana man hana ana imra'a min ko do debbo fatima wo yafo mi andano dum musay wo moji o yalti o yehi tunnela do arika fatima Ni Fatima ko honno ne la don weltani Ali ha hatti o wari Amr ibn Abdi Wud wa mijo gere fu wadali hibe welti be arde be taw motom be yodira be ni Fatima honto modi ma woni o e me o fallo ndiri do jo no yalti mi anda honto yare mo seytini no mo yano ne la don be make taw ala ko wada sina mettingol Ali berde makko o wi ne la don wol ko mi anda mettay mo dey metti mo no mo yehi nela do yalti non no dabbamo bebe tay mo wali ka julirte wanare do walorinde pe chongonga iwi o yiltino ke o bantike no tankere la leedi no noti do mo wali o ronku danade gorko yida dum gorko no yide be ngumu waccu dum sa waccali mo tungon habay jabata dum kaw jabay nela don be maki ya ali ya aba turab be tar mo tankere leedi ne be ni baba leedi kon walli ma do hande kon nyande be jammi mo aba turab o wi ala jammore ne mi jamma welu ndelan ha hewtani mi ne nela do jammi mi ne sammuni be abi turab baba leedi bay tankere leedi den noti ke a nela do yewti de makko ha gasi tay ko weltana golmo tun adduno be jonom bayri be gerdi don ha Ali ibn Abi Talib wi fa wallahi ma uhibbu an aqtulak o wi wana war golma mi fala ya Amr ibn Abdi Wud war golma na dum mi fala Amr ibn Abdi Wud wi lakinni wallahi uhibbu an aqtulak min ko hirsu golma tum mi fala ani ani be serti bayri dum woni Amr ibn Abdi Wud wi bayri wi yo mi suba mi hollete joni ko hombo woni mi e o do riwaya be wi ko kanko tum woni kefero yawtudo tawte julbe ben ka der khandak o dettu labi makko kin o hirsi ngeloba makko bantaw fi yo Ali andu sattata ha o doga bayri kaw yawtiri don sina puccu puccu mu wata yawtude don tepere yawtata don o hirsi puccu mu hangu mai o wadi ngu banto molana ngo wallin nguda o wita immo abadan aliar andi hari o seytini kono mo seytini yaccu ka welto na dum bono e ali wi mo ya amr o wi na o wi mi da ma warde kono bayri a wi ko ma dum joni mi acce ha be wonduda wonbe arde wallitoben hewta mi anda ko num bebi wo hombe o wadi ni labi ki ngo taji dande ne wali da wo amru al harbu khida'a tiro ko dayni ndiro a jojja a nyaadu ku warte kado jodi baaw ne laado julbe be jibi honno dum woni ra sikkay ko koydol ni ka kon woni piro ko jangfa kombo wiata wattu hakkil ko nanangal mi sortata den pirude hay goto watta dum
koy o famin ko do woni darude o anda fi le o sorte koy de ka ala habide teedo si wana o jam foto so gayna hawrene ka ali wimo ya amr an anda annal harba khidaa piro ko ni wadirte landa ke ya wujal leedi do mi ra moddu ne dum tawi wayno diri kono kono haacude da nane fu alay sa fi ku man yubarisuni awuji da man yubarisu am nam yujal wuji da yoni haray dum do kan no jeya e mazaya ali ibn abi talib ne nyande dum do fa ahlus sunna wal jamaa no jabani dum ali hino jeya kadi e ko tawta ali ibn abi talib ne dum do fe'i o yeha nelaado ngalahi salatu wassalam acci mo baawo abubakir detti khilafa yehi umar detti usman yehi e yi ka ngurnan usman de be naati be wari mo tay sahaba be wonbe madina ben gaynata bara arbe ben hino jeano acci do humpitede usman warama dogi argol ndara dum bari bu sikkano arbe ben susay mo warde dum hino jeano mi jo dudube bari tobbe de be addino be wallini de ala hay gotu yalti ko Usman Islam ha tawta hanay o ware hay si dum kadi wonno na kambe jogi dum ko be madina be jogi wadugol dum goddo Ali ibn Abi Talib bayri naati yimbe be yi o naati na warube mo be fuddi ke dogude yalta yaha joni be andi tana on yani julbe ben ko don ari huubi mo wi Ali ardino don warama yi be yimbe ko bonbe ko arbe fi boneni accu fonta jungo mango men yeyo dira e mada e odo khilafa hande goddo bondo dettata du Ali ibn Abi Talib wi aynen taw ko fewndi ko be wi mu ayaltata ka suudu do yeyo dira ka fi bayri al ahad bi mana al bay'a ko ahadun wa aqdu si enen do en fotti a ardina may do julbe ben goddo go sustar de lundo do sina o itete kayasi o itete nderga jono walli to men dungo wi en yeyo dirta do ko wadi fitna no wali dun do no landi disondira be wi Ali fitna bura angal yeyo direde fewno do ko dere julbe ben ala khatar be ala ardido sala ardido mashi bongo nanu burdudu de ha wi a joni si tawi ko gonga mon don yidi yeyo dirde an ardinommi tawelan ka julirde wakili do duwo mo wakilaake dum wo mi eymo o yalto huccitire ka jolirde fi wata taw ko forse o ardinira si akadi wi Ali si etano ke hettata no khilafa e juude be yimbe la ilaha illallah wallahi mo tawi ko battorta joomi men ko fenande haray o no metti wuri dude wo Ali si wakila no ki o kadi o perday no khilafa o ko bay to be sosali de ko jihade o hendori be wala no maybe ben kombe julbe be huubi mo ka suudu wi ala do handu de khilafa urma ardago o wi muk honto pirango honto gere on woni do be wi ko do accata yeyo ni rek ko kambe dari al muhajiruna wal ansar be wi ayalta ta do en yeyo ni raka si fuddo den wolde fi usman no wattinire o wi muk na do yeyondirte yeyondiral na hunde toso kere no landi dun disondire menen ko men andire khilafa ko shura ko disondira na enen do tun haldata wada dum nde Abubakir fe'ini ko shura hewtuno don Umar detti nde Umar fe'ini ko shura Usman dettirno na men attoto dettirde dun ni on to ko sahaba ben salani no Ali yo detto khilafa on ko hibe dari ma o detta himo wi de o detta ta o wi kan si tawi ko gonga don yidi yo mi ardo hidenge zamanu fitnale on tawe lan ka julirde mi yahi ka julirde walam yatakhallaf ahadun anil hudur fil masjid ka on noddi to fop ye tay mo yeyo dire mako fil hal fuda non jokitede hande kadi Usman ko no surrirte on to ko wi ha do ko si Ali wakilano ki kadi hettata no dum aina ho sa jangi defte mabbe tawe ko dum be hebbine mum tew ta non be sustawi de ko jihadi babe wa tawolde do mayno be madina fi yo Ali de to khilafa ala
bal ko kanko wino ala dettude taw be wi ko ma detta o wi ko sura kono dimmo be amen dettir non mi dettirta be wi do fe qidum o jabano le sinano wadirano ene so dettir sura hara wakili so hettido dum ala bal be anda kambe salaf dogayno imara dogayno khilafa puri ko yimbe be dabbata imara khilafa ko hande hum kanu yafiruna minhu firaran on say be yeyenire makko kanko ali ibn abi talib e do khilafa on jokkita hande kadi ko honno usman ibn affan wattinirte ko honno be warube do usman dettitirte fi mum sabu ben ko tia e nyane burde mola nede e zamanu mabbe mobo dirno ari wadi dum fedde wetene khawari hore mabbe ko ghafiqi al misri e abdullah ibn saba bayre be yendirama be dabbe no be wattinira usman khilafa on tabiti be warbe usman jiyabe kufa e basra e misra be andi joni julbe ben hebiti khilafa joni namo be fala on kadi wonta tabe yeyo ndiri don on kadi gasi joni be hebiti goddo ngosi be ni be waray o do kadi be andi joni muskila khilafa si joni ketum ko ma ben be daro dabbi tugol be waru be dum usman be wada be hadd ko sharia wi e mabbe ko ibe andi dum be dogi be saaki be hoti e kamabe yurnobe misra hoti misra yurnobe kufa hoti kufa yurnobe basra hoti basra joni ko heddi ko ndarugol bayri be wana yimbe sedaabe ni wata fi mabbe memmine ronke andede no be foti be arabe re a julbe be bayri mususa duuda hebbitaki susa arde sare nata wara lando yaltirani ya susta ali ibn abi talib bayri de ti khilafa wi be do warbe usman ino landi ndarugol fi be kisan kono wana fewno do ino landi taw leedele islamu den fo faama ko fewndi ko bayron say na telephone wodi wana avion wodi si goddo mayi do dum wana no faamirte ni goddo mayi joni on say hari dum faamirte ko neddo andirte neddo mayi ko pocci min taw ne lew ya wolo ya dum ne yaa andade yaa ta andade jonnon ko ma shama anda ko ma basara anda ko ma kufa anda ko ma makka anda ko ma misra anda ko ma kala ka leedi julbe woni ko ma ben don anda usman warama ali yeyo dirama warbe usman ben ko haana be nangede wade huune kari ko e der de do leede be woni joni si tawi amiru on detti ardina don o detti ardotobe o joddini misra o detti goddo wadi basara o detti goddo wadi kufa o detti goddo wadi kala ka joddinte ton nokku fo himo mari jodani do mo don si o do jodi ke madina wi dabbitane lan wadube dum ben e der nokkel kari ala ka ya hesina e der do leedele wela yitude ka wela tafi na wela ka ali ibn abi talib wi dum do wana ko hawjante waden doyi muawiya ibn sufyan wi si en nebini dum be lawoto ko do famu mum ronki fottude ali wi si en jodi ke hajul be woni jungo woto leedele den wonte juude islam nangugol be wada be ko be handi kon ko sahlan jiddan muawiya fami si tawi dum wada ma be no ronka wawa ronke de yito yede no wawi kadi fi mabbe majja no gasa be arta kadi ko neba wadugol ma an tigri jodi do do on andi be do foko hunde wotere faala ko waktu kande wadete don woni be fortali yanda sai en fami on sai be ronki fortude dum don on andi muawiya e usman ibn affan baba mabbe hino hauti baba usman ko biddo bappa muawiya to andi jomme mo wi wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura kala warado e tonye jome wadani waliyu makko on daragol dabbita jiijam makko dan yorto ko wadi ko tonyaado ali jogiti o aya faami
kanyun no waqi dun dabbi tafibe fe'irni be wari Usman Ali ibn Abi Talib wi mido jabbi fibe dabbite kono be wana yimbe sedabe wana paykoy wana habito seda ha gayne regelte ko wade non dum fo ende wotere o da wi nu akhiru shay'an o da wi nu ajjilu shay'an woni mushkila o asabaiya kodo kadi hebi lawol kan natiri hakkune mabbe jibidiri kadi ha aro yigol nahrawan fedde mola nande khawariji purne bonde e khawariji joni ahlu harura no gasan nani inde ben dengan dika umdatul ahkam kababu al haid was sala wa qada us sala debbo goto arno landi yumma men Aisha be fama balul annisa anniswa taqdina sala wala taqdina sawm dengan dion hadis ka fil bukhari wa muslim konu wadi sonnabe ben yobay julde be yobata be yobay korka be yobata julde yumma men Aisha be dari wa sonnajo ha bema ke haruriyatun anti ene ko harura je yada o illa wa hasha wa kalla mi je aka harura feu tay ne nyande no wiede ko harura je ya ko fitna o wi yumma be ngaisa taw wadudu taw baka ngebe mi je aka ne feu be wi ko bayri go ko lande mabbe denni de kambe lando to sifa de menen ko men ngande zamanu ne lado simen fili noke simen labi ne lado maka yobe korka nelaado meedaade men makande yobe julde ko nelaado maaki kom meden wadde ko be deji kom men ala wadde laabi hi ko fi hondu mi anda e yi ali usoro wakris odo umar ibn al-khattab radiyallahu anhu goddo arno landi mo tafsir aya wa nasitati nastanka umar ndari mo hati di wi sida fembi no mi taccayno dande mande joni ko no landanto dami sifare aya kare ko be ajeda o mi landi tun wo certo sifa dum o ngandi be harno wañede gila law khawariji ko yimbe neewu be do ngandi ko isma gila nelaado be fuddi dul khuwaisara yewtino ko joode nelaado fuddi mazaluno jono nge samanu harura de ali ibn abi talib e muawiya ibn abi sufyan tay muawiya no misra ado no sham ali ibn abi talib no kufa be haldi joni koko be ronki fottude do no be dettitira fi qatlati usman yobe dabbu ko nyaawa hakkunde mabbe hollita ko honno dum haana dettitirede bayri haana heddorde ni goto fo wona da o ya wona da joni no hakkim natahakam ila shay allah subhanahu wa ta'ala wi wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila allah joni wallinen qur'an hakkunde men lando den qur'an ko no jobe wi si sifa dum yani honno wadirte muawiya jabidu ali ibn abi talib jabidu taynon ali ibn abi talib no jogi yimbe duudube julbe be am fappuno wonde makko muawiya ibn abi sufyan ibn amr ibn al-as ali ibn abi talib ibn abi musa al-ash'ari fi yang andu fitna khawariji on kadi ko hontoni iwrude ko be woni nahrawan al-harawi bi mana annah be wi jiyabe al-harura wietebe nahrawan ko kambe non de ali ibn abi talib wi joni yo abu musa al-ash'ari yaw kanyun e amru ibn al-as kambe dido be ndara ko honnun qur'ana wi hakkunde be do dido fi yo be famondir be jokkitobe wallito islam kambe fu be dabbita be do harahi be nabidi ko honno dum wadirte ko honno jome wiye dum bayri be immini dum yehi yo be do dido yahu jodo yewta dum ko forta wo goto fo no habbi muawiya no habbi sham ali no habbi kufa ko forto do woson ari ko dum wonde be ko gonga fala ka ko fenande khawarij qurra jangube be tata ko qur'ana attori ko dum be hunji be bewrini ko wete fiqa hadina ko fusse anda fiu hunja gol qur'ana tum harano bowri yur reway jomi mun kala no rewirte famu ala hay ko yawete ko no wolbini ha
nem fedde sorti wi ali accu ko on da wadde ko accu ali wi ko numi bonni wo inil hukmu illa lillah ya ali nyaawore hana na si wala joomi men la tuhakkimu rijala fi sharia ta immin do gorko yaw nyaawa e dina inil hukmu illa lillah ko yani kon ko joomi men nyaawata ali ko mo wi yo yaw ndare ko nyaawi sina joomi men wi o sha immini do abu musa al-ash'ari oto immini honno amru ibn al-as yo be ar joodo be nyaawa hakkune modon hare on akki joomi men on nyaawi ni riworbe be dido ali wa abi talib ni ajabal li hadha al-fahm mufamunuhu al-bini joomi men wi'i wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha samallahu haula'i hukama hido wiwata enen en immi jomme wi yo immi ne fi mo intingol hakkude gorko be ngumu mofte den hino fala jibo nirde wata enen en immi mo intirobe hakkude dum do famo hebi ke rimuk be wi sha immi ni tum menam ne yalte be wete khawari ali wi dum non ko malato ko wadi en wata heddorde bayri ali immi abu musa al-ash'ari yehi foto e do e amru ibn al-as yobe yewtu be ndara ko honno be famondirta kambe muawiya be wada dum do yalti e bawo ali guluji no gayo yimbe guluji no gayo be do fop ko khawari ko be yawno hodi non harura bayri be yalti sengo ali be wi be tawta muawiya be yalti sengole ali joni ala wonete do leewum be wiibe onanay hore mabbe ari moyi be be hodi harura ali ibn abi talib wi ko fokkintin don ko modja yalto eta bonay acce be wi wi mami inil hukmu illa lillah khawari jahla ko jogiti sinadu ha hande kabe jodi do ko dum woni وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ إِنِ الْحُكْمُ إِلَّا لِلَّهِ دليلني شيخ ابن عثيمين وي اكيم يوتي ده خوارج سينا ووري دا بن باي فيو نو بن يوتي دا نوما بيياوا شيخ عثيمين بماكي akafirten ayo mallam yahkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun biwi awa bay shekhu shamin jodo di e mabbe wuri do be do be wodi ko ha joni ma zalu ha ulai la wala yazaluna illa biiznillah be wala seeda be ni dey be hulata fitna wawla ngol mako woni konko dum woni imano shekhu shamin be maki ulama unnahu bi man ko lafdhun min alfaz al-umum man kalughal arabiyya shewi wa man lam yahkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun bi arte bi hukmu allah nazala fi ihfa'i liha hal haliq liha hakama bima anzala allah khawari jo owe wo ahwa kafir la ya ibn usay eh don ko eh koma bay koman wiya koman man lam yahkum bima anzala allah hakama bima lam yunzil allah ka shekhu shebin be maki si pay ko ma dido lurri do tapiniri be dogi be ari baba yi o wadi lan ayi o wi ayi ko nungo wadu ma hata fudam na kan ko adi mi hunde kare hunde kare andi min ni ma da hecci o andi o ko minira wani andi min ni ma accu pigo do hi terto o accu wadu go lodu nan awa andi sa watti mo goddum mi tappete hi andi ko antoni mo hi accu nan awa ye ye fijo shekhu shebin be maki hakamta huna bila shakka wala khilaf
fabimadha hakamtahuna kon ni nyaayotirda do bima anzalallahu aw bima anzal bima ata bihi rasulullahi wa owe awale hakamta saba jonditi goddo fenanda jonditi goddo gonga do ko man on ko manata wi an kadi kafir bi ko ele shehabi aya qur'an ala kada bitede do ka wonde ara tawayre be ndido no ukkondiri be jombuda be tawa don ko sulhu tun wonata don on ande mi wolani on famali ko mi woni on wolande ko ni no wonno wadirde ni nani anda andi ko shakkitino do kadi ko antonyuno andi mi wolane no ko antonyata o accu ko wa ko warta ko warta ko la nano fewade accu awa kori accu en habay awa andi ko an wontonyude hi munyo an hakamta bila shak ka nyawal ko ay hombo nyawirda do honto tippi surato mod hakamta man on nata anta kafir aw shekhu shemin no soggani be di wallini di dolle dolle be sariri di fappu majji be wi awa man on do ta rondo mo ala umumihi hibrul umma wa turjumanul qur'ana jabali dum ibnu abbas jabali go firo mon do fi honnum de harura yalti ahlu harura guluji noga yimbe be wi bayri dum do wada ma be yalti sengole ali abdullah ibn abbas ngarno wi ya ali be si be oni do be lorra islam neona nam yam yoti day be fama ali wi be andi ko be battorta jomi men ko warugol mojjo be yataqarrabuna ila allah bi qatli salihin nadu abdurrahman bin muljim wi no ataqarrabu ila allah bi qatli ali ka o wi mi holaaki few ya yawtombe ware be mi holaaki be ali wi watta lan hay o do abdullah ibn abbas fus be watta lan accu mi ha o wi awa yahu abdullah ibn abbas loti halabi wani ko metta tabe kon tun ko be dakora kon tun o yaadi on none bay ko pargitugol nabbi o orni labu di o urni o habbi metelol suwi puccu gayna ngu hajo jawe mudu labang kawari jira du be memata be be ya joki adu ibna ay joki adu ayal tedi naka yon hore ma wonda gollande abdullah ibn abbas no andi dum o ari be hayni mo tum be lurri be wi ko ibn abbas ni o non se hewti do si den yidi jam na e woli de makko so woli ha o gayni yo wawa sta ko bobo tay do ta goto jabo ya jabi do mo bi soto o si o woli a jabi ke tum aray mo jali min do mi wolta be fecci so mi werna tamo mi landa ta ko mi jaba ta ko mo bay non ko biddo bappa ne laado ka teddungal islam en laado o do en warata mo acce mo don kono non tay wolde makko de on do sorti da wi awa dongal tawti mo wi wolda ta ibn abbas wobbe dari da wi hey bayna fi ko en fetube de mari hakkil neddo ma woli de nani min do si o woli mi hedoto si o landi kelan ko mi andi mi jaboto mo dum hawrana woyo holla holla mo ko hawri ko ikhtalafu tay o hewtal taw mo arde horebe dido lurri on do woni da dongal woni baawo makko wi so hewti ko ahlan wa sarhwa wa marhaban bi ibn ammi rasulillah me wi ata me wi tan mo hay ka wona me hedo mo kadi ko wonata ko huwa hibrul umma ala lundi do wontiri ba wonde ma wono andi qur'ana e sunna kono hatta werne ngo wolde nge makko hari mo ika arada allah bihim khaira be da dari sali be do jabi jon non do tay ko ma tumbe fotta taw do on ha do on fejja be fo be jabe joni heda golmo waro hewto dari o salmini be ki be andira angal salmi tagol mo be famu dira e famu o wi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ma'asharal muslimin wo be imano fe jangal salmi tagol wo be wi tigiri wa alaikum assalam wa rahmatullah salmiti tay dun kadi ko jihadi piru de berne den ha wawi ne si salmiti o ngandi ha joni be wura la salam wala kalam na ko kambe go non kadi ha joni
hajoni son luto ngiri e famutum la yusallimunaka wala yujibunaka wala yukallimunaka ko dum be wino ibn abbas wobbe mabbe salmiti wobbe sali gobbe mabbe ibn abbas hada ma hada ibn abbas dari no wauda hada hubbu dunya ibn abbas giggal aduna ni dum heewi e bernde ma ankadi ibn abbas wi qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wattayyibati minar rizq ko dun addunoma ko porge tugol o wi mi do lando ko hombo harmi nanta jiyaabe ben ko joomi men tippini daginani be kon o hewo na min dey waano selli no borno rini wo ey na be fotti do tawti paaki taw ka hore puccu hebi ka goto ka be wernimo o joodi bayro joodi ka be fuddo niri Ibn Abbas wi hidon andi ono wallahi Ali ibn Abi Talib ko biddo bappa nelado hidon andi ko esirabe nelado hidon andi o woli piji dududi o wi ko honnun o bonni ha yalto don sengolei o be wi Ibn Abbas bayri ko amari landi men jaboto masi ko goddo go arno do men battorayno joomi amel layagol mo arno do wono men layoto hibe andiradum neladombe maki wa min simatihim yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ahlal awthan be waray julbe ben be acca do rewobe sarangube ayye wurida ben no salo julgol bawo neddo ahlu sunna wal jamaa sabuluto dirgol makko e famu be jula bawo sufijo hada mawjud hada ba'idun kullul budi anil aql haqqil masalidu anyo sunna ke joko lurudo woko lurudo anyo sufi jono batoniri takko don on sai ibn abbas yi wolane lan ko lurudo kon yewtendi be ni ara nun dum hakka mar rijala fi sharia tigiro ngo wi kanko sitai wa habidi e be so habidi e muawiya o da hata kanko haye goto ne aybe tun sibe jabal parce julɗo si jabal ko ne kon non ala mo habata kanko defi ko kefero ala mo hefer din tay moftani laado be acci doode jonno so hefer din ala be kon non habanta be wo so habi kado wi o dahata haye goto so dahi hara na watti be heferabe wo e men tigiri ko dido kala habe tedo ko bay ko kefero kefero haba do dahete o wata dum awa wo kan tawgol o wakkilike wiide joni ka risala winde tedo ko winde Ali ibn Abi Talib wana winde Amirul Mu'minin illam yakun Ali Amirul Mu'minin fa huwa Amirul Kafirin mena me wonta se gole makko dare fa muji wudi potondirde sawab kullul bond Ibn Abbas ka khulasa bay waqtu on nabi en buyi o wi edita ma jam wala naw nelano men wonduno sulhul hudaybiyah nyande Suhail ibn Amr ari Quraysh no imini mo yo windo do nelado ko Ali jogino karamongol e kaydiri ni nelado be maki windu do ya Ali hada mata ahada alayhi rasulullah Quraysh ko nelado go inde mu windano do wi rasulullah Tufail Tufail odo Suhail ibn Amr wi rasulullah windata ke ka kaydiri do si me nganduno ko rasulullah men habatano mo ko Muhammad ibn Abdullah windeteedo nelaado be maaki montu rasulullah winda Muhammad ibn Abdullah on be maaki wallahi inni la rasulullah wa in kadhabtumuni o wi harbi do tawadu nelaado jabono montu de don inde mu rasulullah windi Muhammad ibn Abdullah ene holluno gila don wanabe rasulullah ka joomi men khawariji yo owe woshi Ali innama ta windu Amirul Mu'minina windu Ali ibn Abi Talib so monti Amirul Mu'minina ngo windi Ali ibn Abi Talib hara yo bonti wontude Amirul Mu'minina bayri nelado bontano wonde Rasulullah ka himo heddi don ha joni bayni sarahatan hara himo heddi o wi don ngi yalti don be wi don hi don ko non harme faamal do
ko ni o addirani be be wawli din fo ka khulasa sen hote de jamfide no yi ay asbabuji din ha be jabi yilti e mabbe guluji ngetato guluji ngetato e der guluji no gay ben do yaade ibnu abbas wayniti heddi be hara tigiri jafamuji men hari no boyli men men faami tigir hara men yey en on sa inshallah be yaade ibnu abbas be acci don be harura ko ben heddi no be don heddi ha hande allah subhanahu wa taala dan do faamude faamuji ma haray dun don hino jaaka khulasa ka fermugol wiide ngurnan ali ibn abi talibin dan yawno haaka hitande chapande nay biire fergune laado ko don be do yimbe tato burbe bonde khawariji jodi e suudu diso ndiri wietedo abdurrahman bin muljim e wietedo albarku tamimiyu e wietedo amru bin bakir at-tamimiyu be do tato bi wi nuridu an nataqarraba ila allahi azza wa jalla bi qatli haula'i thalatha enen do tato de yidi disondirde halden fotten battorgol jomi men dabba ko welata mo kon wadiren dum wargol be do yimbe tato arano woni wargol ali ibn abi talib himo kufa abdurrahman bin muljim wi mi de tidu ataqarrabu ila allahi bi hada هؤلاء يتقربون الى الله بما يبغضه جل وعلا جومم وي حديث القدس من اذى لي وليا فقد اذنته بالحرب اذى كلا لوران دولان غيدو ان وون دولار ريو دكا دو ليدي دو هاري مين حبي ساواري مونو نواي كو جومم وي دا ولا تقول لهما اوف وتاوي بي سابانتي كبنو don goddo wolay se neddo bantike babbe mum ma bantike nene mum haray bis on no waafirede ande kadi be wi ko dum be woni bartorde abdurrahman bin muljim detti dum o wetedo albark kanko detti fi amru bin al-as o wi amru bin al-as o waray o wo bayri ko muawiya imminno yo ar wo be fo be woni heferabe ko don shugo ha mabbe o wetoro amru bin bakir at-tamimi on non o yode tifi muawiya bin abi sufyan goto e mabbe fe wi ko hino yaade ko ton heddoyto waray be do goto fo mo yefi mum on waray be pero non himbe fahami ko be julbe ko be do hana itere do islam hettalawol ajaban li hadha al-fahm kali bin abi talibin pottinte fi yolawol hette wallawol ya Allah subhanahu wa ta'ala dande natu dengol singol hettike on gandi ko dum firawna wiuno inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhira fil ardi al fasad firawna wi ko mi hulani on banu isra'il ko ata musa sansu dinamo ko ata musa bonnuka do leydi do hara do renti mi da o bonnaka do leydi ha jabban jomme wi firawna innahu kana minal mufsidin ko jaba bonnobe o wi mi do huli wata musa bonnu nabiyullah musa la ilaha illallah di piji no wayil tonirde be yalti goto mabbe fo yarni kafa musa marohimu yontere poson tawi si barmini mo tun hayso mayali don ko hisata abdurrahman bin muljim yari kufa fi ali oda yari sham fi muawiya oda yari misra fi amru bin al-as be haldi kadi nyalande hewto yore de tawata fou nanto dirande wotere be mayi wata ronku dum wata dum ronku latade kala donko le mabbe latino de dum o anday jonnon hino andabe foko be imamube ali julnata kufa muawiya julnata sham amru bin al-as julnata misra joni be haldi be fow be do fow ko be sakko be ka julde subaka nokko ka be andata amma hibe yahude ma hibe artude ko be barmi be tusi be barmi ni be lami ki noari poson hare gesi si be langa ma don ko be wala o hibe wakili ko adi hare be ferti ke lawol islam go be yalti
Abdurrahman bin Muljim yeinati Kufa dabbi ha andi kali hodi andi lawol makko yagol ka julirde jemma nyalorma sakki mo subakare mo yalti ka makko mo yade ka suudu baawo leggal juhi mo tufi mo labiki onanga e yewtino dum ka fuddorde bayro nangama ali wi ko hombo wadi midum biddo makko wi ko wiyete Abdurrahman bin Muljib o wi jogi tem simi mayi e mu jokkintene la mo taw non ni to do yo taw yam mi ngema ko kajo mi am me nyaawa ko non mi wadi si tawi mi mayali simi mi kam ndara ko non o hande mi wadai mu ko don Abdurrahman bin Muljib wi la ya ali awa wata wuritude baaw dum ko yontere mi yarni ki poso ama yeytu jor ko mi watte ko baaw dum mi habbi be ko yimbe ni be hayse ko yimbe kam baadi na yimbe ni ko kulle ni be ko dum woni sabu ali wara ko Abdurrahman bin Muljib bayri kadi o piimo o tapiri mo labiki o banti sowru Ali ibn Abi Talib nani do wi mi yetti Allah subhanahu wa ta'ala newnan dolan de battorde de mi battori mo do ko mi dabbiri masalikal jinanil ula hodo gol kal jannaji do sabu war gol ma Ali ibn Abi Talib wi ajaban si ko war gol lan al janna dabbira dum hulbini ke dum hulbinaki onanga orewda ka yewtuden don nane o weto bark o wete al bark tamimi o yehi ka Muawiya ibn Abi Sufyan Sham dun do non ko leedele woddondirde ko yangi molanaaki woni dum on kadi e dabbi ka Muawiya hodi haayi dabbi ka lawol Muawiya yagol julna ka julirde haayi sakki Muawiya kanyun kadi subakaare tufi mo hakaza kanu yafalu lambe ben e karamo ko dem uttinale juude khawariji ha hande de tawno nelado dadale dul khuwaisara ko mo dadata be kono Muawiya kanyun Allah subhanahu wa ta'ala wadi tufande no tufi mo de hauri talino falirano o nyaunda tayimo jogi atiba nyaunobe moja be topitimo be nyauni mo nikki kanko ma yaabe mu oya nanga wada ko hani ko on don o wara ora wietedo Amr bin Bakir at-Tamimi o yahani Amr bin al-As bayro yahani mo Misra o dabbi hawi ka Amr hodi bebe amaka ko khawariji tun watta dum do be dabbi haabe andi ka julnata do o dabbi hawi lawo ngolo andi ko do tun o rewata o sakki mo subakare ko Allah subhanahu wa ta'ala wi atakon wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin al insani yafakkiru wallahu azza wa jalla yudabbir ka nenyande Amr ibn al-As nauni jamma ronki wawde imade subaka fi julo gol kas julirde nyande kha odo habimo Amr ibn al-As neli e kharijatu gollo makko goto e Misra o wi hande mi do nawni mi waawali yahude julo gol ka julirde yaw julna julbe be kharijatu yalti ka munno yaade ka julirde Amr ibn Bakir tufi mo labikin don ko andi enno Amr ko o wari mo bayri wa nangama o wi alhamdulillah alhamdulillah mi fawtini julbe be e bone o neddo be wi bone hombo wo Amr ibn al-As be wi ajaban akhtata innama qatalta kharijata Amr ibn al-As salim fi baytihi munawni hande warali ko kharija warda o wi ala kullin aradtu al-amr wallahu arada kharijata fal kullu sawa la ilaha illa Allah o wi min ko Amr mi falano tay jom min ko do fandi no fota ter foko gotu may do e maytu Allah subhanahu wa ta'ala dando en famu khawari on say bayro wari kharija be nangi mo be wari mo Amr ibn al-As heddi ka jom men acci modon o ngande joni dido wari
dido warama be wari goto madu tato warama goto mayi be perdali eh ko jalo yalti ko jalo wara na be warama be fo be perdi jonnon dun do hino jaa fikraaji khawari ko dun si nela do makuno e ali ibn abi talib yahlaku fi karajulan muhibbun mufritun wa mubghidun muftar ido hal ko toyma gorko yido ma ha burta bante sengo do ka wonda don e anyo ma ha tikane faway do mana ko anda fi mudu neda fende burtinde ko rafida neda fende jasinde ko khawari sallamanallahu min kila tarafaini al khabithain dalla subhanahu wa ta'ala waden ala manhaj ahli sunnati wal jamaah qawlan wa fi'lan wa i'tiqadan wa suluka dentor Allah subhanahu wa ta'ala hawrin lingen dun ko yido wela ara yonter hande inshallah ngare wadugol khulasatul bab ngurnan nelado e ngurnan Abubakar e ngurnan Usman e ngurnan Ali khulasa goto hara moboto na nokku gotum dum wana talkhisan lil bab inshallah hada wallahu ta'ala ala wa alam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah.